Kuuɗe lilaaɓe suura 1 aya 12 yaaki 22. Matiyas suɓaama. Sey ɓe jippoyi daga dow hoccere nde leɗɗe jeytun ɓe kooti Urushalima. Hakkunde hoccere nden e Urushalima ɗum ɓuraayi mil 1. Nde ɓe natti gariiri ndin ɓe ƴenti suudu dow to ɓe kawritata. Lilaaɓe ɓen ngoni Bitrus e Yahaya e Yakubu e Andirawus e Filibus e Toma e Batilomi e Matiyu e Yakubu ɓii Halfa e Siman Jaloti e Yahuda ɓii Yakubu. Ɓe fuu e ɓe kawrita ɓe ngaɗa do'aare e ɓernde 1, kamɓe e Maryama maduujo Yeesu e minyiraaɓe Yeesu worɓe e woɓɓe rewɓe ɗon ma. Nder balɗe ɗen kawtal kooliiɓe Yeesu yaari yimɓe 120. Sey Bitrus ummi dari yeeso maɓɓe wi'i, bandiraaɓe, Ruuhu Allah metiino daga honduko Dawda dow Yahuda kolluɗo nangooɓe Yeesu laawol no nangirta mo. Doole ayaaje ɗen heewa. Yahuda o kuudaynooɗo e meɗen nder kuugal Joomiraawo. O soodi ngesa e ceede ɗe o yoɓa ngam kuugal kallungal ngal o waɗi. O yani nder maaka, reedu maako pusi, tetekki maako fuu ndufi e leydi, o maayi. Yimɓe Urushalima fuu nani habaru ɗum, kanjum waɗi ɓe noddiri ngesa kan nder ɗemgal maɓɓe Akeldama, waato ngesa ƴiiƴam. Ngam ɗum windaama nder deftere Jaabura dow maako wi'uki, alwuro maako warta winde, to koo moye jooɗo nder maago. Kadin ma wonde ayaare wi'i, algoɗɗo hocca kuugal ardaare maako. E haani cuɓen gooto daga nder gondunooɓe e meɗen carel ko Yeesu Joomiraawo wondi e meɗen, daga carel ko Yahaya waɗani yimɓe baptisma, yaaki nyalnde Yeesu hocca nder meɗen, ngam o warta koccidowo habaru ummaaki Yeesu e meɗen. Daga ɗon sey ɓe ndarni worɓe 2, Matiyas e Yusufu Barsaba bi'eteeɗo Justus. Ɓe ngaɗi do'aare, ɓe mbi'i, Joomiraawo, an anduɗo ɓerɗe yimɓe fuu, hollumin mo cuɓuɗa daga nder yimɓe 2 ɓe'e, ngam o hocca kuugal lilaaɓe ngal Yahuda ali, ngam Yahuda yahi wigeere to haananimo. Sey ɓe ngaɗi cuɓol hakkunde yimɓe 2 ɓen. Cuɓaaɗo on woni Matiyas. O nattina nder lilaaɓe 11 ɓen. Gaɗa malaa'ika'en ɓe mbi'i tokkuɓe annabi Iisaa, Yeesu on ɗon koccaaɗo nder mooɗon yaaki dow, o so'oyto duuniyaaru ndu non no ngiiruɗon o hoccaama yaaki dow. Nder aayaaje ɗe njanguɗen ɗo'o en nani, sey tokkuɓe annabi Iisaa jippoyi daga dow hocceere nden ɓe co'ii nder gariiri Urushalima, ngam ɓe ndeena garol Ruuhu Allah bo non no annabi Iisaa waggini ɓe. Aya 13 wi'i, nde ɓe natti gariiri ndin, sey ɓe ƴenti suudu dow to ɓe kawritata. Ɗum e holla en tokkuɓe annabi Iisaa e carel ngel e woodi to ɓe kawritata e ɓe sumpotira. Ngam aya 14 ɗawti wiiki, ɓe fuu e ɓe kawrita ɓe ngaɗa do'aare e ɓernde 1, kamɓe e Maryama maduujo annabi Iisaa e bandiraaɓe annabi Iisaa worɓe, kadin e woɓɓe rewɓe ɗon ma. Ngam non ɗum e tabbitinana en tokkuɓe annabi Iisaa e ɓe kawrita wigeere 1, e ɓe sumpotira e ɓe ngaɗa do'aare e ɓernde 1. Haa ma en nani Maryama maduujo annabi Iisaa e minyiraaɓe annabi Iisaa worɓe e ɓe ngondi e maɓɓe nder sumpo 1. Aya 15. Nder balɗe ɗen kawtal kooliiɓe annabi Iisaa njaari yimɓe 120, e ɓe kawrita wigeere 1, e ɓe sumpotira e ɓe ngaɗa do'aare e ɓe mawnina Allah Joomiraawo, e ɓe ngaɗa ko Yeesu Almasiihu wi'iɓe ɓe ngaɗa, waato e ɓe njooɗii nder Urushalima e ɓe keɓi alkawal garol Ruuhu Allah Joomiraawo nder maɓɓe. En nani Bitrus ardiiɗo maɓɓe ummi dari yeeso maɓɓe wi'i, bandiraaɓe, to en ngejjutu ko Ruuhu Allah Joomiraawo wi'uno
daga honduko Dawda laamiɗo dow Yahuda Iskariyoti kokkitirɗo annabi Isa. Doole ayaje kewa, wato ko Allah wi'i diga konduɗe annabo'en dow Yahuda Iskariyoti dole ɗum heewa. Aya 12 yaaki 14 wi'i, Yahuda kuudainoɗo e meɗen nder kuugal Joomiraawo, o soodi ngesa e ceede ɗe o yoɓa ngam kuugal kallungal ngal o waɗi. O yani nder maaka, reedu maako pusi, tetekki maako fuu ndufi e leydi, o maayi. Yimɓe Urushalima fuu nani habaru ɗum, kanjum waɗi ɓe noddiri ngesa kan nder ɗemgal maɓɓe, Akeldama, wato ngesa ƴiƴam. Ɗo e holla en no Yahuda Iskariyoti nyaamuɗo amana annabi Isa halkiri. Aya 2, ngam ɗum windama nder deftere Jabura dow maako wi'uki, alwuro maako warta winde to koo moye jooɗo nder maago. Kadin ma wonde ayare wi'i, algoɗɗo hocca kuugal ardaare maako. To en jangi nder Jabura 59, aya bo 25 e aya 29 e Jabura 109 aya bo 3, en gi'ay ɗum. Bitrus e hokkaɓe shawari ɗo haani ɓe cuɓa goɗɗo e mbattudi Yahuda Iskariyoti kalkuɗo ngam hallende muɗum. Ngam o wi'i doole ayaje kewa, wato ko Allah wi'i diga konduɗe annabo'en dow Yahuda Iskariyoti dole ɗum heewa. Ngam non aya 21 yaaki 22 wi'i, e haani cuɓen goto daga nder gondunoɓe e meɗen, carel ko Yeesu Joomiraawo wandi e meɗen, daga carel ko Yahaya waɗani yimɓe baptisma, yaaki nyalde Yeesu hocca nder meɗen, ngam o warta kokkido habaru ummaki Yeesu e meɗen. Bitrus e wi'aɓe ɗo haani mo ɓe cuɓata warta go'oto nder maɓɓe, gondunoɗo e maɓɓe diga puɗɗam, wato diga carel ko annabi Yahaya waɗanayno yimɓe baptisma haa yaaki nyalde annabi Isa hocca nder maɓɓe yaaki dow, ngam o warta kokkido habaru ummaki annabi Isa e maɓɓe. Wato wonɗon haani neɗɗo on anda habaru annabi Isa boɗɗum diga fuɗɗode haa yaaki nyalde annabi Isa hocca nder maɓɓe yaaki dow. Aya 23 yaaki 24, daga ɗon sey ɓe ndarni worɓe ɗiɗo, Matiyas e Yusufu Barsaba bi'eteɗo Justus. Ɓe ngaɗi do'aare, ɓe mbi'i, Joomiraawo, an anduɗo ɓerɗe yimɓe fuu, hollumin mo cuɓuɗa daga nder yimɓe ɗiɗo ɓe, ngam o huwa kuugal lilaaɓe ngal Yahuda ali, ngam Yahuda yahi wigeere to haananimo. En nani tokkuɓe annabi Isa njaɓi caawari ɗum ardiiɗo maɓɓe Bitrus hokki ɓe dow suɓuki goɗɗo koccayɗo wigeere Yahuda Iskariyoti. Ngam non sey ɓe ndarni yimɓe ɗiɗo, wato Matiyas e Yusufu, sey ɓe ngaɗi do'aare, ɓe tori Allah Joomiraawo anduɗo ɓerɗe ɓii Aadama suɓana ɓe goto nder yimɓe ɗiɗo ɓe ɓe ndarni ngam hocca kuugal Yahuda Iskariyoti. Gaɗa ɓe ngaɗi do'aare bo, sey ɓe ngaɗi cuɓol hakkunde yimɓe ɗiɗo ɓen, sey cuɓol yani dow Matiyas, sey ɓe nattini Matiyas nder lilaaɓe 11 ɓen ngam o hocca kuugal ko joɗorgal Yahuda Iskariyoti. Bandiraaɓe am, enen tokkuɓe annabi Isa hande, ko ɗum ekkitinta en? Arande en nani tokkuɓe annabi Isa co'ake nder Urushalima ngam ɓe njooɗo nder Urushalima bo nonno annabi Isa umri ɓe. Ɓe njaawaay ɓe puɗɗi kuugal ngal annabi Isa hokki ɓe, amma ɓe njooɗi nder Urushalima e ɓe keɗi alkawal garo Ruuhu Allah Joomiraawo bo nonno annabi Isa umri ɓe. Ɗum e ekkitina en, enen tokkuɓe annabi Isa haani ngaɗen ko annabi Isa umri en ngaɗen. Nder jonde maɓɓe bo en nani e ɓe cumpotira, feerotirol wala hakkunde maɓɓe, e ɓe kawti ko'e maɓɓe, e ɓe ngaɗa do'aare, e ɓe teddina Allah Joomiraawo. En nani nder cuɓol maɓɓe bo ɓe tokki ko Allah wi'i nder wolde muɗum, ɓe ngaɗi do'aare,
ɓe tori Allah Joomiraawo suɓana ɓe gartayɗo battudi Yahuda Iskariyoti. Ɓe ngaɗaayi yidde hoore nder cuɓol maɓɓe, amma ɓe tori Allah Joomiraawo e hoore muɗum suɓa neɗɗo mo o yiɗi hocca battudi Yahuda Iskariyoti. Goɗɗo nder maɓɓe wi'aayi, aa'a waani an haani, war njooɗoɗa e battudi Yahuda Iskariyoti, war kocca jooɗorgal Yahuda Iskariyoti. Ɓe kollaayi yidde hoore, amma ɓe alani Allah suɓol. Ngam non bandiraaɓe am, enen tokkuɓe annabi Iisaa hannde nder cuɓol ardiiɓe kawtal tokkuɓe Yeesu, sey ekkitooɗen diga ko lilaaɓe annabi Iisaa ngaɗi ɗo'o. Ngam non sey tambinen Allah ko ɗume ko ngaɗeten, itten yidde hoore, itten ciya goonga, ko ɗume bo woɗanay'en. Bandiraaɓe am, hande nder siyaasa leydi meɗen, ngam ciya suɓol e goonga, ngam ciya suɓol dow laawol Allah, hanjum waddanta en torra e bone. En nani ɗo'o Yahuda Iskariyoti nde nyaami amaana annabi Iisaa, o tuubaayi diga hakke maako. Ngam non o yahi wigeere to haananimo, waato halkere. Ngam non bandiraaɓe am, enen tokkuɓe annabi Iisaa hande, sey paamen wiiki to en nyaami amaana annabi Iisaa, en jahay to haananta en, waato halkere e kiita Allah. Ngam non sey njogooɗen amaana, tokkooɗen annabi Iisaa e goonga, tokkooɗen annabi Iisaa e ɓernde go'o, to celen laawol kalken bo Yahuda Iskariyoti. Allah Joomiraawo walla en. Amin. Bandiraawo am an hettinittooɗo, jooni haa medden dow ekkitinol ngo'ol, ngi'en no ngaɗirten ko Allah yiɗi. Ɗum wallay en naa seɗɗa to en nootake ƴamɗe tati ɗe'e. Bandiraawo am, noota ƴamɗe ɗen nder ɓernde maaɗa. Ƴamol arandewol, ko ngo'ol ekkitinol ekkitinta en dow Allah? Ƴamol ɗiɗabol, ko ngo'ol ekkitinol ekkitinta en dow ko'e meɗen? Ƴamol tataɓol, ɗume haani ngayla ko ala nder jonde maɗa ngam mawnina Allah Joomiraawo taguɗoma e kisnoma? Bandiraawo am, noota ƴamɗe ɗe nder ɓernde maɗa.